ولذا قال صلى الله عليه وسلم ɗum waɗi nela sallah sallam wi aljannatu mustaqun ila arba'ati nafarin aljanna ina yiɗi ina wooda yimɓe nayo dente nayyi taalil qur'ana neɗɗo janngowo qur'ana dursittoɗo qur'ana janngowo deftere Allah aljanna ne yiɗimo wa hafizul lisani e nanguɗo ɗemgal mum ɗenɗo ɗemgal mum e ayiba e gueɗe bonɗe onne aljanna ne yiɗimo wo muɗɗimul ji'an e ñamminowo ha joni heyduɓe yimɓe heyduɓe aɗa ñamminaɓe aɗa walla yimɓe eyyi taw heyduɓe eyyi ɗum ne kadi aljanna yiɗi on wa sa'imi shahre ramadan e horoɓe lewru korka ɓenne kadi aljanna ne yiɗiɓe aljanna ne woodaɓe ida halla hilalu ramadan so tawi lewru korka darima sahal arsi o dilla arsi o luuka wal kursi e kursi wal malaikatu e malaikaji woma dunahum e dendagal tagoje yaquluna ɗi mbiya tubali ummati muhammadin alayhi salatu wassalam beltare wodani leñol nelaɗo muhammad sallallahu alayhi wa sallam